Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men hade men jangude ko hefto adoto hagay en janggen on ji ɗum ɗo jangano mimarak nunarak ari ardi ɗo noon ko ha ganda so adima mim hakkude bindol mim sara bindol mimarak alama wondi hay goto serelima mimarak ɗo so wayini ko juburuna hakkude bindol juburuna ɗo ko nunarak ɗo ko nunarak ari ardi ɗo tan janguɗa mimarak kañum mim gasi ɗo ko nunarak juburuna kañum e nunarak gasi sa waɗi ni adima wi mim sakkitima mimarak juburuna so adima nunarak ari ardi ɗo haaɗi mim mimarak juburuna nunarak mim so adima hakkunde innira ko wotere ko mim sara bindol serlima mimarak toɓɓere nde so adima hakkunde juburuna nunarak so woni sara bindol walla serlima innira ko wotere nunarak jokken janga hande noon eɗen janga harfeere wiyetende ha mawɗo ay ko ni windirte saha noon jiya wayno zéro ni hatta ko ha saɗɗiri won ɗon haqqille ma wasa jiiɓade ɗon faami ɗon joni noon ɗo henne wiyete ko wow so adima ko ni wayata ɗo henne ene wiye yanara gasi ko jangete ko hande gasata ɗum saabi tati gadda lawol gotol wona windande ma tongalima tati lawol gotol alluwa ngal ittanma seeɗa joni noon ɗo so adima ko ha mawɗo hakkunde bindol ko ha mawɗo ɗo no so serilima noon ko ɗo wiyete ha saɗiru alama wondi hay goto wayani ha saɗiru gasi ari ardi ɗone so waɗini adima e bindol ko wow hakkunde bindol wow so woni e sara bindol mbaɗamo dani yenna mbiyama wow taƴƴo alama wondi hay goto mbaɗamo ni mbiyama wow ɗone ko yanere wonɗo so waɗi ni adima e bindol ko juburiya mbiyata hakkunde bindol mbaɗa ɗo ñiire pawaɗo ɗiɗi less ɗo mbiya juburiya tawɗama ko sara bindol wanni mbaɗani wiya yanara alama wondi hay goto noon mbaɗani ni yanara gasi ɗo so ɗiggi a timmini jangde ma hankadi kala ko winda a jangani andu ko alluje ma ngol ɗiggani ɗo tan janguɗa ha saɗiru ha mawɗo ari ardi ɗo janguɗa wow so wayini tan won taƴi wadde ko wow tan woodi
e wowtaƴƴo ari ardi ɗo janguɗa yanara ari ardi ɗum saabi saha jiya toɓɗi mbay lesɗo ha ganda ko jubriya woni yanara woni jubriya ha ganda ko yanara woni jubriya ko jubriya woni yanara ɗo noon woni ceerundal ngal ko jangete hen ko e hewde ko ɗo haaɗi he mawɗo so adima hakkunde bindol he mawɗo sara bindol noon mbiya ha saqiru ɗum saabi aɗa janga alif lam lam ha saqiru ay woni ɗo so serindima elle zéro kono ko ha saqiru wiyete ɗo jangata wow e hewde ɗo haaɗi ko jangate wow e hewde ko ɗo haaɗi ari ardi wow so adima hakkunde bindol ni wayni sara bindol yaha haɗo haaɗi ɗo waɗani wiye wow taƴƴo to wonno ko alif taƴƴo ɗo ko wow taƴƴo ɗo ko wow gasi ɗo jangata ko fate ya ari ardi ɗo so ɗiggi a sette ya jubriya so adima hakkunde bindol jubriya so serindima e bindol ko yanara alama wondi hay goto yanara ari ardi hankadi ene wayno en timmini jangde meɗen alluji men fof bindama gasi on kollama gotel gotel on kollama so adima hakkude sara hankadi ala ko heddi jangde hay batte heddi ko dendinen no jangguirte heddi ko dendinen holno jangguirte seɗen binda ko wiide ba siñiƴe mimarak alif lam lam ha saqi ɗum kadi wellirte ko eten dendina toon aɗa holle no ɗe gondiri e nder hen ɗo ƴettata alluwal ma kuƴol ma e karne ma bañotoɗa jangga ngal ɗo alluwal woni en gayni ko janggueteno e limto ha laaɓi cer hankkadi en timmini limto alluji ma fof gasi so ɗiggi koto mon so ɗiggani koto mon waɗi foddanmi gaynimi setti hen kadi naata kadi dogere wonde oɗon kolle no windirte hankkadi noon so gasi naateren no masirte so gasi hankkadi jangde yawat jangde yawde nde ko mbawata ko limto mbawa hijjo mbawa rendinde on saaha mbawa jangude yo Allah wallu en tawede ɗum a saggi ƴeew bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma ha jiiya lawol o holluma o walluma ha jiiya lawol a faami ɗon o holluma o walluma ha jiiya lawol joni noon hade men yaade mami hokku on ƴakkande wootere e toɓɓe ɗe fof so ndendi waɗete ko windande banggue ɗum kadi ma walle toɓɓe ɗe fof gandaɗe windande wootere mami addoy ɗum nden watte hen ko toɓɓe ɗe ɓole ɗum hollon toɓɓe ɗe mbayi hankkadi toɓɓe ɗe jalta e majje on nani ƴette kuɗi mon e karneji mon mbawi ɗon jangon ɗigga on caggi ƴeewon bawɗo saggiron on dañani mo saggiron nodde 00221 77 906 14 81 yayali jiya WhatsApp saggirɗa saggani ɗum jinmi yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah gondiɗo on jarlo on jaafo kacce hakke ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina en timmini ndeɗo rogere kadi naatoyen e holloyde on toɓɓe ɗe fof no nguuri alluwal gootal so gasi mi ara kadi naatenen no windirte hankkadi mbawon windude so gasi windol mi holla on no masirte
en gayni on sahaa mi holla on no wenninirte so gasi jangde ene yaawi jangde ene yaawi haade wayi hadde Allah wallu Allah reen sabu en gonjiɗo so gacca hakke jalo jaafo ko musidɗo moɗon giɗo moɗon sabu Allah yayani ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin on jarama so gacca hakke jangde ko jangete e jangde e heewde yaltani ɗo henne Allah walli on noon en timmini jangde nde heddi ko jangon heddi ko mbawon heddi ko jangon heddi ko mbawon koye mbawi ko min ngari ha ɗon on kollama gotel gotel ha gasi nden heedi banggue kadi gattumi kadi kollumi on gotel ngel holno waɗirte ha ganda so adima hakkude sara so sarilima gasi kadi mi holla on toɓɓe ɗe so gasi natanen windude holno windirte kala ko winda a janngani andu ko alluje ma goni ɗiggani so ɗiggi kala ko winda weeɓante sen bindi ha en gayni on sahaa mi holla on no masirte e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo so gasi mi holla on no renninirte so gasi garen naaten jangde hankkadi jangde men yawat rokken nande e famde ko haala rokken nande e famde ko haala allumon nan ɗon ɗo haaɗi en gaddi ha ɗo on paami nde kemi gayni sabu hay koye ya on nani